السلام عليكم مصيبي يبوبي اياو تيتوندي تي في كلا مباورون وندي اندير ليدي من سنغال ها تشغال ليدي هاندي نو هاوري العرب نو غاس جيتاتي لور ديسمبر هيتان اوجي ندي نو غاس ديدي بسم الله مون اي كابروجي مون اي ديمغال بولار كو ادي فوفو مادن غارتو اي جيلو روم غاندا هور ماكو مولو ليدي دي بريزيدان ماكي سال ان غاندي امبوني تاوي توني ديوان بوي تامبا كوندا دوم نون هانكي كيكيرو ان واينو او ونوكو توني ديوان بوي غوديري e kanko mawdo leydi ndi non en wayno udditi camp militaire gono toni gudir e wiide makko non on don camp militaire matan waawu beydudi kala ko wuti e battindenki e kisal ko ngonda hore ma en soxlaay on don diwande taw non leydeli nayi en keri on don diwan boy tamba kunda kon kadi habade be don ngonda hore makko wado bunyanko wiite be e tiru o risimi on don diwan en kalate e goddum e toni diwan boy azigenshor to non eden gandi o rom ganda ko lundidi kon kadi kanko woni maire bo zigenshor usman sonku in way non o huccindiri hanki e be dum ganda hore mako bisnguji on don diwan taw kadi ko woddi o do budget mo ganda hore ma e tulni e 10.5 milliard taw kadi e yuti e batti gonko diwan boy azigenshor e kutari dum e der dum non kanko usman sonku o holitiri tan en wende don copreje matan mbaw wadede e yuti e batte ganda woni golle badade ton ko wite ko investissement e der dum non on saha kanko usman sonku holtini non o do ganda kantigi wonno don hono balde ina wayna den don copreje fof ina wayna o warna dum tankoy e gede njubbuji hon meri bo zigenshor wadde non e wiidi kan Ousmane Sonko ina wayna o wadi golle paydinde kay burdi kadi dole o rom ganda hol ko Abdoulaye Balde gonnodo toni meri mbo zigenshor en kalat ha joni e Ousmane Sonko aji sar eden gandi ha joni hala mudum de jaka non adi rom ganda ko nyaawo o hono juge d'instruction Oumar Maham Diallo e wiide makko oro saamba kalten en wayne fof kam a Paris tiagal ni de mbadi confrontation woni kebe kuccindiri e kambe fof e wiide makko oro saamba kalten dossier difo en mayne mbadama boucler gasi halabi cer oro saha non en wayne o wadi tan hon ganda horema gaynudi kon don hala hani wonande be dum ganda horema ko hujji kantobe Ousmane Sonko kon kadi be dum ganda ko hujji kantobe Adji Sarr kambe fof kam yobe ganda hankadi grede ngasi joni non ala ka heddi so wona kay be dum ganda horema en hakkilaj men en pediti e fannu nyaawore be kulti kay ko giri tati tan e keddi hankadi woni borom ganda horema ko nyaawow o en wayne o wada classé den don gede wala ni o wada rendre une ordonnance de non lieu wala ni o wad dum en envoyer to ni ganda woni e tribunal be nyaawé den don gede tati non heddo ko hol hen gidel ganda hoore Oumar Maham Diallo juge o wadata dum non kam ko heedi yeso o dadani gite en kalat e ko yowti e batte e jangdi eren gandi hande e alarbo be dum ganda hoore ma ko janginobe taw kadi ko jeyaabe de do fedde witendi syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire e be buri lolirde e SAEMS kambe non be kuccindiri hande e janiyankobe taw kadi mujibu o wonno tan be garta hana fiwi ak ngandaw woni gonko mabbe e der dido eklaji e der leydi men Senegal dum non ko taggal tan debbe kuccindiri kambe ko e mabbe e bureau exécutif den don na fedde witende e SAEMS dum non kadi be garti hana fiwi e ko yowti e ganda horma woni e do chifindirde be baddo e odom ganda hore makko jenginowo hono jagorgal ciugal kala ko wuti e batte jangdi kono kadi lamu leydi Senegal be kulti non kambe mabbe njokku hare mabbe kono kadi e ciftin tan lamu gu habur tengtu e mawdo leydi president Macky Sall yotan kay artu e ganda hore mabbe don chifndirde ha gonko mabbe waawa yubbuno hanirta da ni heten en payate ciagal leydi toni leydi bene e ton non eden gandi ñane jeetati le wuro janvier hitane ujinaaji di eno gas tati ko ton tigi non be jogori wadde dido sunguji taw kadi koy subaabe dental to ne ganda woni suudu sardeji leydi mumen dum non e hikko non be kolti en wayno wono gede keede e mbaylam hen giltan e kuyuti e modification taw kadi koy kulal su sardeji leydi ndiyeten hono bene gel hitane ujinaaji di sappo e jeenay be kulti non oro saham kalten ko kota mawdo kay be mbaran be do ganda xorma ko rewbe taw kadi ko subaabe dental dum non kadi woni lawul gadigul leydi bene no warden on golle dum non be kulti non en wayna dido leydi bene non oro saama kalten ko landaji jeedidi gonton kam fono oro saama kalten abini tan bade peji haani be pewno dido kayitaji habi bawo jeedidi dido o sumngoji nganda horema oro saama kalten ko commission electorale autonome jogi den don golle
musibi tedube gasi halabe cer kabruji men edemgal pulakhro e titondi e tv kala dum bawdo wonde inter league men senegal e tiagal leydi on jettam on jarnam e kettugul modon al subhanahu wa ta'ala mo ganda kanyum tan jogi jam te kala wadan jam danya jam yu al waran men jam inter league men senegal e ko tari dum wassalam.